Assalamu alaikum bandiraɓe min Winndere-tv salmini bona kala inde mum e yettore muɗum mi arti hande waɗano émission ɗo e Winndere-tv émission men Jamɓure en calmini hono nene men Bakar Dia Demba nenam Farmata ñulla koye mi salmini ɗum calmini nenam Aminata Tall baroɓe Jahol Baba Doni Sy mi salmini wonji hen to Diawo Dia Tissi mi salmini kamɓe foof salmini dedam Kaya Sy calmini wa Polel textile wa Polel vaisselle hay goto hen en gaccani émission men hande noon ko Njutteen woni Njutteen gorko Njutteen gorko o mo ganduɗa yummande arata nde ko an addoye oɗon galle baba ma o woni joguiɗo yumma o machallah waɗi foof ko fonno wadde so tawi ko jangguingol école nanimo jangde école alquran nanimo jangde alquran darnima kadi darde nde ganduɗa ko nde darde goto ko foti darade waɗimo hunde foof waɗi kadi ko an woni ɓiyum nde noon wadde on ala ko heddi so Allah miñoyen kadi gaari machallah meeɗa hollirde hay saaha goto ko min jibini o walla mi jibinani o waɗi on onon foof ko onon jiidi yumma waɗi on onon foof ko onon jiidi baba hay goto kadi meeɗa nande hakkude moɗon saaha noon nana hen ko guuɗi bonɗi yummiraɗo o kadi aussi kadi machallah Allah waɗi jaam a mawni miñoyen kadi mawni babiraɗo doole mum natti wade no wayanno ni a dañi a watti wadde ko bamma o ko waɗanno ko a watti hokkirde dépense a watti wadde goɗɗum e goɗɗum galle kala ko jiiɗa hen ene foti fewnede a fewni kala ko jiiɗa hen ɗum ɗo ene boni mboɗo foti fewnede mi fewni a waɗi hoorema so baaba o yiya an janggo e jaam ko an lomtoto babiraɗo machallah wonno babiraɗo kadi nenoma ko nide moƴƴiri ɗum mbiyatɗa ko machallah kono an jutteno ha joni il faut mbaɗa hakkille e hoorema oɗo galle ko galle babam kono wona babam jibinoɗomi à 100%. hoto hollir ɗum hoto haal ɗum kono anda ɗum e hoorema sibu ɗum ƴewata ko hankadin on mawni an e miñi en so tawi tan wonano ɓesgu wonano rewɓe ɗum oɗon mbawi waɗɗon ha duule dutal haydara ala hen ko sofata ala hen kadi ko bonata kono ƴewata ko foof ko horesata an ka deso ɓen ko ɓe resoɓe kadi hen saaha galle ene yooɗa ene feewa kono so yeehi tan ha rewɓe keewi on galle tan probléme uji wona koye fuɗɗade ɗum noon an ko an jogoto hakkille kala ko jiiɗa noon fewnu wonno mbaɗanɗa hanki e heccanki ni kono kadi andu kadi kam dañowo sukaɓe ƴeewa musidma ande ganduɗa so baaba o so yiyaka walla an hoorema sa yiyaka kam ɓesgu ma janggo e jaam lorotako sobo ɗum hen saaha ala yiya rewɓe gadda jikkuji ɗi hay goto anda fana ɗum e joom suudu ma ayi probléme fuɗɗima walla jiiya suhaɓe ma e suhaɓe mumen gona e habde probléme uji jalti walla hen sahani jiyani ala hen woni hen e mawɓe joɗoto ni kene kala ɓi kaari o mo addunowo ɓi kaari o ni o ɓi kaari o nani o taw an won devoir ma o ele hedduna waɗani sa yi noon moɗa haal ɗum wona pour haydara ko pour nde tan nde sukaɓe ma ariyoɓe janggo e jaam ɓe haɗa mabɓe weltoyde janggo e jaam haɗa mabɓe tampoyde janggo e jaam walla joom suudu mawni haɗa tampoyde janggo e jaam sibu ɗum eɗen gandi ɗo joni to gonɗen ɗo henna go foof wiyata tan ko min jeeyɗo ko min jeeyɗo ko min jeeyɗo so tawi haade baaba o sankade probléme uji gaari jomumen ne gandi o galle ko galle baba men an a ala hen a dañi probléme so tawi kadi babiraɗo o kadi kañum kadi sankima wiyama janggo e jaam galle o ne yeeye eɓe gandi an o galle wona galle bamma probléme ari so yeeyahane kadi so tawi on galle kadi babiraɗo o kadi yiya galle o yeehi ha ɓitti suhaɓe keewi probléme uji dañi goɗɗum e goɗɗum ko ma ho yaltat si ɗum wiyete kanko de o galle wona galle bammakko ayi ɗum noon kala ko poɗɗa wadde oɗon galle wat si ɗum mbaɗanɗa ko hoorema mbaɗanɗa ko jinnaɓe ma ɓe woni yumma o e bamma o mbaɗanɗa ko miñi en kadi o galle kadi ko on galle garɗa si ɗum guilal woni cukalel ko on galle garɗa kadi teddugal foof kadi babiraɗo fonno waɗanima kadi waɗanima ɗum noon sa waɗi a bonnani kono jimmi haalandema tan ko ya wadde sukaɓe maɓe ham yawat ɗumen e position moƴƴo taw ganduɗa kala ko wawi arde janggo e jaam suha maɓe tawɓe goyata caggal ma ko ɗum woni ko jimmi haalde e on Njutteen so ɗum en jiiɗo hande ko ganduɗa
so tawi babiraɗo waɗani ko foti wadde woni kanko babiraɗo Njutteen tan jita sukaɓe beltat so tawi fesraɓe kalani sukaɓe ne mbawi haalde walla bedda haala walla so yeehi haɓoyama kaala walla ɓitto so ari kaala ɗum foof ko probléme uji ɗi ganduɗa hay goto wawa haalde ɗum noon an Njutteen gorko o ya pour tan mbatta hakkille e hoorema pewna avenir suha e ma janggo taw sa lelima walla tawi ala wuuri moƴƴi so tawi kadi a wuurani kadi taw sa lelima kadi aɗa wawa wadde talde kadi no haniri ni gam suka e ma ko ɗum jinnomi haalde hen hokka ɗon rendez-vous ha saaha goɗɗo so Allah lamɗo jaaɓi